Jam e kisiyee e mooɗon, salmini on, mo bee innde mum e yettoore mum, kala ka toolorɗon, Allah ɓeydu jam ka ɓeynguureeji mooɗon, ka ɓalli e ka jawle. Menen meɗen e jam, alhamdulillah. Haray koto Paate Molo ko mi respecti. Haray émission mon o hanki onon e Kambel no tawa e émission e mo mi ndaari ila ka fuɗɗi haa ka lanni. Accu mi watta taw photo mon on ɗo. E mi respecti Muraadu Moƴƴuru no feƴƴiri non. E jaabaabuyeeji mon ɗin, e deeƴere mon nden, e ñeñƴal mon ngal, e laaɓugol ɗemngal mon ngal, e pular laaɓungal ngal wonɗo yewtude, wonno ɗon jaabaade o suka wiyeteeɗo Kambel. Haray vraiment diaspora men on, ɓe anndaa ko honɗum fewndi ga tigi tigi au fond, ko honɗum fewndi e leydi ndi. E ɓe anndaa hannde ka fewndi ɗo, mo wuuray jam e ɗo, ko sifa ɗiɗi wowluɗon ɗo, duwa wowlude. Ɓe anndaa. Ɓe anndaa. Ɓe ñaaway on ɗo piiji ɗin fof. Miɗe yiide hannde ko onon woni ka toile, koto Paate. E ɓe anndaa Lagine yiltitori ɓaawo. Kamɓe ɓe anndaa ɗum. Ɓe sikku daray ka ɓe jooɗi leyɗe Porto, toon ɓe suti ko yeeso sutori. Ɓe anndaa enen ko ɓaawo wonɗen. Ko yowiti e senngo ko duwa kon. Ɓayru wonaa laawi ɗin, wonaa étageji ɗin, wonaa hôpitalji ɗin, wonaa ɗum woni ɓantal. Ɓantal mo bee ko yo wowlu ko miiji kon, e fee ko kafa kon, o waalo, o ɗaano, o immo e jam kadi. Kono non enen ɗon dey ko ɓaawo yiltorɗen. Ko ɗum waɗi ɓe felay on moƴƴa. Haray ɗi wowluɗon ɗin, meɗen tawti on. Ko ɓurnuɗon général on kon e ɓeynguure mon nden, hay e mawɓe mon ɓe, menen meɗen tawti. Meɗen suti ko yi'uɗon kon. Meɗen anndi ko wuuruɗon kon. Fof meɗen suti. E kono non min mi wowlataa ɗin de. E min mi waɗataa ɗum ɗon. Haray ko ɗum, siɓɓe, émission o fotuno moƴƴa, deeƴere tabutunde, e jogago sang-froid, sabuna Kambel, Kambel no waasi leɗɗi. Tonton Paate o, mo yaara 60 e ko mawɓe ni. Kono Kambel dey, alaa mo acci, alaa mo ƴeñƴi, alaa mo huli. Kono non ɓe maakuno ɗon piiji. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ahamun, sagakun, hala'un, yasun. E Ayatal Kursi, 100 000 et quelque ko winda. He? Lettre ko to Paate ino arni ko tiiɗi. Sabuna mo jogitike ɗi ɗo, wonaa ko coorotooɗo, ferotooɗo korte gerata maapinta mo. Taw sokka juuɗe ɗum. Ko ñanne piti pitinnoto, ko mbiile yolo yalannoto, hare haaju makko alaa e ɗum. Mono jogii ɗi armuji ɗo. Sabuna hasbunallah wa ni'mal wakil, ɗum fof no anndi. Ɗum si a wowli ɗum, an e ɓe ka leydi on gaynidi affaire. Ko an e ɓe dow ga mardi programme. On si a wuufi on birdi birdi tagaaɗo. O eɓɓay ɗo kono o yultoyta. Ismul Jalal, Ahamun, Sagakun, Hala'un, Yasun. Inɗe Allah 11 won ɗon. Allahu, Haadi, Malik, Salam, Qahhar, Kafi, Halim, Latif, Ali, o ɓenna Yaqin, Samad. On 111 on pet, patte wagudu kala, tagaaɗo ko ko miijoto woodi. So eɓɓi tun o yultoyta e fe mo jogiiɗo ɗum waɗi ɗum kaafa mum. Haray mi weltike. Meɗen faalaa yiɗon étoile ceccal. E yo on heɓu piiji ɗin fof e juuɗe général on. Ko ɗum fewndi Lagine. Ene wowlugo ko Koto Paate ɗo, wowli ɗo, heɓa oto wi, heɓa mbuuɗi, paquet, hay si ko 20 000 dollars. E deƴƴugol hara heɓaali fus. Ko honɗum ɓuri? En hollaama ko ni wuurirtee ɗo. Fof ko mo faalaa wuurde, heɓa goɗɗum. Ɗo ko ɗum fewti. Astuce moolnaaɗo no yalti ɗo. Ya soodu otowal. Fii kaydi maggal fof ko 3 millions et quelque. 3 700 000 et quelque. E jooni noon, so a ƴetti fotooji général on, a kooli e maggal. Ka rewɗa, o sentini a pullo Fuuta. Ka rewɗa e gar, e ɗum o ɓe waɗa ni, afu sort. Roppo feƴƴa. Ko ɗum fewndi Lagine. Anndi on fewndi ka culture, personnalité, mawningol tagaaɗo. Lagine noon ila 50 ko ɗum, ko tagaaɗo mawnine. Koto Paaten ko maaki, ko naɓa mo haa place Allah koy. Ƴetta on tigi naɓa mo place Allah. Tawi ko ɗon fewndi. E si tawi ɗon faala noon yo ɗum iwu. Tentini on on diaspora on. Meɗen faala yiide ka terrain ma heɓa ɗon piiji goo. E c'est ça, hein. Haray ɗum ɗon ko ɗum fewndi ga. Ko si a wowlata ɗi Koto Paate wowlata ɗo ɗi. A ala teddungal, a ala konngol, ka duwaaɗo focceede, ciwleede, siiɗi hay wareede. Que ce soit clair pour vous. Haray ko ɗum e weltori émission on foti moƴƴa, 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 yewtereeji buy ari toon feewuɗi, wona ko yowiti e Cheikh Ba Fata ko en jikkeeji ko feƴƴi hakkundeeji maɓɓe e taalibaaku ko ɓe rewi ka gimi kon karamokooɓe maɓɓe. E si kambel kadi tentini fii oɗo jaaja Mariama Keso. Haray ɗum ɗon kadi miɗen wela yi'ugol ɗa invité ɓe ɗiɗo. Parce que alaa ko alaa ka wowleede, kono non ko jama on wayi non, yimɓe ɓe. Mo bee no laggi hunduko mum kon. Où est la dignité? Quelle dignité? Ko an ma min mari ɗum. Si no mari dignité, ko an anndi ko wiyetee dignité Lagine ɗo. Dignité, fi Allah tafi. Ko honɗum woni dignité taw? Ko min si no anndi ɗum ma an. Dignité. Pullo Fuuta hannde anndi koduji ɗin. A nanaali jokkuɓe ɓe ngoni wiide men faami. Aye. Ɓe wiide ma ɓe faami on no leydi ndin yarata Guinée. Annda ɗa jooɗa ɗa wolde fii dignité ndimu. Ndimu yaltu e on programme. Wonɓe jokkude général on ɓe fof maɓɓe wo ɓe faami. Ko ɗum non Koto Paate wowli hanki. Ko ɗi ɓe faami ɗin non. Sa annda mi anndiniima. Yaltine hoore mo e ɗum. Ko menen lanndoto ɗon ko wiyetee dignité. Wonaa wi'uɓe faami ɓen. Ɓen ɓe faami programme on kono no yarata. Yo. Haray ko kambel yo noddutuɓe ko ɓuri e yaawude. Kanko e Hajja Mariama Keso ɓayru an e min. Hiɗen ukka hunduko men. Wona min ɗo mi wayriɓe yiide e concert, e musique, e ɗuma. Mi heɓɓitano hoore am fenaande. Heɓɓitano hoore am fenaande. Kono noon hiɓe ñomiti e nden yewtere. Star ɓe ɗiɗo, reeñayɓe ɗiɗo. À même moment, deux capitaines naɓata batowal. Seede noon Azaya e Jeli Kaba Bintu wonani en seede. Kambel, Azaya no yumde, Jeli Kaba no yumde, ɓe fof ɓe avansude. Honto ɓe fewndi? Na ɓe duufindirɓe jaka haa yoni? Na seeɗa hay wonki sola? Debbo jooma jawdi, gorko jooma jawdi. Ɓen maha dewgal ngal wuura tabita. Subhanallah. Hey! Onon wonɓe Occident, onon ɗon anndi on preuve ɗon. Wona star, mi wona star ɗo, ɓeyngu Aysatu wona star. Ko honto men yultoyta? Ko honto men yultoyta? Si tawi yehi Hajja Mariama Keso suɓike dewgal mum ngal, suɓike Koto Paate e ɗamnaare e tabitugol danko fayɓe mum, ko honɗum min e an moƴƴinten haalaaji, heɓɓitoɗen penaale ɗe kambel woni hay lanndaade wondema Hajja Mariama feeti? O Mariama Keso, hakkil kin eggi, ki oori. O hay ɓe ƴawna e podium, ɓe fuɗɗoto tun seeɗa, ɓe yaha ɗa, ɓe wulla. Ko hange min wowli ɗin, ko enen miiji ɗum. Jooni noon nodduɓe, ɓayro buy, hay si alaa wowlude no miijaade. Qu'est-ce qui ne va pas? Ko honɗum waɗi? Est-ce que taw ɓe no wondi e dewgal? Woodi wonɓe lanndaade ɗum, parce que en yiidiiɓe ɗo kadi e sonnaajo yooɗuɗo, Min e maɓɓe en min fottuno laawol, kono hari miɗo e moto, miɗo hawji, hiɓe dari ka otowal maɓɓe ɗo. Ɓe wondi e sonnaajo, kamɓe e fotooji on kadi yaltuno ɗo moƴƴa. Mi anndaa si ko on. Goɗɗo lanndike ɓe kadi fii sonnaajo maɓɓe wonɗo Canada. Hein? Ɗon kadi ɓe jaabi ay général ɗon no ɓurani ɓe on. Haray ko ɗum fewndi Lagine ɗo. Kadi buy woni prêt, sukaaɓe buy non faala naatude ka studio. O yii ko to paate, accee tun balɗe no arde ɗon. Seedoto. Wonaa no fii goɗɗum no marsude ka en, taw sikku goɗɗum no marsude de. Huunde, rien ne marche. Leydi ndin no waɗi ni. Eh, mais jeli ko jeli, il faut faire son travail. E ɗo, wallahi, kala yennuɗo Koto Paate, mokiiɓe, haray billahi, wallahi, tallahi, ka a anndaa ko ɓee ɗo jokki kon. Haray a tooñii ko ɓee ɗo jokki kon. Ɓee ko ɗum woni golle maɓɓe. Ko ɗum ɓe suɓi. On accataa ɓe waɗa. Accee ɓe waɗa golle maɓɓe ɗe, selon ɓe. Gasa min, si mi yaltii, mi wowli no duwa ma juhude. Mais yimoowo, artiste, wuuruɗo, wuuruɗo ka haala mon. Ousmane Dembélé Sow, Dieu merci, je travaille pour avoir dépensé ma famille, alhamdulillah. Koto Paate aussi travaille. Mais gasa an a wuuray haa maaya, avec ton travail là, a doginta ɓuuɓu ngal. Mais kamɓe, sabu ko ko woni ɗon ɓe wallitaade ɗo. Ay, yimɓe ɓen ko njofo. Kamɓe wo hay général on anndaa ɓe. Gasi, jooni onon ayɓe maɓɓe, ɓe ma muniiɓe ko ɓe wowli kon, billahi, on wallay ɓe ɗo. Ha? Janngo yiron ɓe gonga. Hannde ni, ni ka présidence. Si ɓe connectike to naatuɗo, ah, Paate Moloko. Woɓɓe hay jooni no traduisande ɓe ɗum en français, waɗa piiji ɗi. Voilà. Allah waɗa e gaño ma ƴanngal. Ko onon wallitoto Koto Paate. Gasa si hattuno ka émission to wonon isolé, haaju mon wonaali e mum, tertoɗon ɗon. Ronkayno ɓe nafude. Kono hakkunde en Allah ngal gollal, hein, ngal saakuton ɗon ɗo. Traduison ɗum en français, même ko honɗum feƴƴi ɗon. Hein, Koto Paate a géré ça, waɗiri ni. Hannde kan mi ɗoya puusu ko Koto Paate tuyata. Janngo so yiri ɓe ceccal wona émission Kambel on. Ko ono woni sabu. Jama on fina. Kono jokke. Hiɗo woni mone. Goɗɗo waɗi goɗɗo réseaux sociaux isolé. C'est le pire et meilleur. Mais, oh, balala, Koto Paate, ye, dugula, ye, ndaari, ye, waɗiri, ye, ƴetta ɓarta, o. Janngo, ɓe nodday ɓe ka président. Ɓe henndo ɓuuɓungal cop kadi. E paquet dollar, kal sino woodi. Lagine, président on jeyi laami yimɓe ɓe, jeyi jawdi ndi, kala ko faala waɗata. Alaa ko ɓuri laamu africain si wona naatugol aljanna. Mi yi'aali ko ɓuri welde ka aduna ɗo hewtiti laamagol africain jo. Billawal. Parce que jama on ko an jeyi, mbuuɗi on ko an jeyi. Ko woni o ko ko faalaɗaa o waɗata. No yurmi. Sariya ala, justice ko an laami. Piiji ɗin min on 9 e 10 goy. Wallahi billahi. Piiji ɗin 9 e 10. Haray ko an jeyi. Koko faalaɗaa o waɗata. Ko ɗum fewndi. Kono no ɓuri welgol ɗum ɗo. Alaa. Si goɗɗo hendike ɗum, o wuuri ɗum, ko honno accittirta ɗum? Justice, kako wiiɗaa wo ɓe watta. Koko faalaɗaa o sari watta. L'armée ko juuɗe ma woni. Mbuuɗi on, yimɓe ɓe, otooje ɓe, jawle ɗe. Leydi ndi fof dans tes mains. Ah! Ko décision ma tun marsata. No hulɓini e. No hulɓini e leydi. Ɗum no hulɓini. Hara jokken. Viens te voir avec quoi? A yandi, acce ɓuttina noon mi. Ɓay ko saare miɗo heɗi goonga makko ko ɗo hankin. Bimbi ɗo de mi heɗi ɗum mi jali ha. Goongaaji no toon, kono ɓay jama on jaɓata goonga. Heɓe otooje e motooje, kono noon feƴƴay ɗo nani. Menen mi wonu ka mi woni. Allah dandu men. Mi Mohammed Ali, journaliste no windi, o gasa ñande goo kan kadi o faamay ko Koto Paate wowli hanki kon. Min non ko ɗo woni naɓude jamaa on. Gollugol alaa arrange ko to e leydi. Moni yomna. Moni on fof ko to woni. Ko kamɓe anndi on mbo heɓata, on mbo heɓata. Hannde hay golle alaa korde mbuuɗi. Ko yermo ɓe tami o. Kamɓe noon ɓe tamata farangine, ko ɓale on ɓe jonnata. Woɓɓe hay ko kanŋe on jooni woni endaade. C'est grave. Yo goɗɗo wona e wowlu. Fulɓe Fuuta ɓe no wiide on ɓe faami. Ene ko ɓe jooɗo hakke nun kum feƴa. Kamɓe na ɓe profite. Terteɓe. Yo ɓe yaw toon. Hoyre kadi ko yenno toon commentaire, ça va rien changer. Ko ɗum woni hay apportande ɓe. Mi annda haɗi isole en piiji ɗin. Terto, itta haaju mum, hakkille mum e mum. On alaa jaɓude. O bee no naati ɗum, no yenna, no partage, dubula, jawri ɗo, ye, naadimo, ni, wo, ha. Tawata ko wallugol on tigi wonda. Yalte e ɗum. Yalte e ɗum, banndiraaɓe.